No tan was the sachet me like. Wala ka da tan ko nyaadu. Yimbe on Issa ala do de. Issa ala do on goppat ni on goppat neddo so ari jeewode hunde tan so nani yimbe nan do jeewo hunde on nan ne kadi gardo odon jeewo Allah Allah ni be mbay de ni tan me barat sa Issa mo Issa ala do min on Issa bismillah min on Issa ha min on Issa Issa Moussa Ndiaye min on Issa Moussa Ndiaye an wayi pende la kam ko toksel balejo wala an wi Issa ko jod bodejo hakkunde malla billahi wala hakkunde malla o wi ko Issa ko jod cewdo bodejo ko mo wonno kay hodum dum wadi kam fight mom ko changer ma to ko na wala subhana madi ma na ngi dimbe kay dina be na ngi dimbe kay dina be na go bodi na ngi dimbe dum ko nange saloro wi kono wi ani yimbe na ngi bodi ka na ngi bodi sinno ko non wonna o wi yimbe dimbe kaedina be yimbe dimbe kaedina kono wi an nange wi a fena sa seydi Ndiaye wona tamere machallah alhamdulillah mawlum machallah wallahi gummi ha Sénégal bismillah mbani bismillah mbani jam Sénégal sagar sarra ko gudju ko ha Sénégal en nande tan ko mbaɗata e politique ko mbaɗata e moƴƴere enen mbaɗa moƴƴude ni mbimi il faut koyde jaarumi Sénégal Dakar koyde jaarumi ha jettumi galle ɗo wallahi hawrumi ɗo e haaside oɗo noon ko haaside mawɗo noon reenoma noon won hen yimɓe wonno Allah waɗatma won hen yimɓe a reentoɓe par ce que o ko violeur mi haalanma ɗum min kam komi neɗɗo mo ganduɗa so kala ko jiimi ko fewani e neɗɗo mo korsinmi no mbami korsindemo ni il faut mi haalanma o ko violeur ko gujjo o to violeur min o walto gujjo bi cheikh o ndeɓe sawnoma to Sénégal aɗa yejji de bara ana susalit ana susalit ana hajuma gumma sariya holum ana hajuma an holko mbinoɗa wona an wino so ari an ko boyma an rokkatamo kalis min wi noon an wi an rokkamo kalis min wimamo ɗon mi wimamɓe rokkam an wi so ari an rokkatamo kalis pourquoi fen Issa ko boyma pourquoi fen han ko an pourquoi fen an woni fende an fenade moƴƴan gila ma yuti wallahi so tan nan waɗi ko contre ton no contre ma an fiiji ma amayi ɓoyi wallahi wajomen no horma o biidata aɗa fen kan aɗa fen hoɗen feni an wi ko boyma an wi an nehimo min mi ani ɗum wallahi Issa wallahi mbima billahi wallahi wa taala o wi ka boyma nono wi do o wi kanko nde o haali noon ha o wi o dogni ko velo mbimomi a wona boy Issa par ce que boy Issa dognata ko oto Issa dognata ko oto ana wona bandum Issa sa woni no bandum Issa ma leer a leeran anndo aɗa bawɗi ele jiwonde 2 heures du matin mbiya ɗo ka boy Issa ha han gon oto heeso aɗa jino wadde makko hoɗum ko woni hakkille mariɗo wadde ma ɗum ko ko woni hakkille ma kala ko woni hakkille ma nana e hakkillam ko ɗum wiɗa eyyi fada yimɓe ɓuragde oɗo han ko boy ma nani ew jom min tawi ko boyam min tawi ko boyam e joni haalan mi haalatam omoni haalana fii haalanmo ala fii bismillah mon ona mba ana ba de wallahi sarafto haal poular yiɗi ko haalde ko boni ɗum tagi omo haala saftore haal poular boni min mbeɗa haala ko ñohata fenta pourquoi aɗa haala saftore par ce que jiiɗa ko ñohde jiiɗa ko ñohde ana laafama elle potoyel sukaɓe e sa renaki mo kaasi guerre ma jaay andi ko añiri kam min indam tiguiriguirigui ko yoro Issa Moussa Ndiaye softak hag an bamma liggaki an ko am mbaɗi bismillah galle muɗen galle mo bismillah mbaɗi eyyi kono no mbaɗir ɗon nde min mi yiɗa ɗum nde joni gattumiɗe tampi seeɗa wadde mi ƴewmi ñammo arata haalde moon so Allah jogui والله situation mo ngala bismillah mo ba almude le wo le wo yiɗa de kon dañ wo yes hak kan Yes, kon dañ jaɗo mo waɗi ma bandit kap ano ma andu min ko dane kam yo min somi heɓi kalis koye tubam hay sina mani ɗum ɗo hay sa waɗi ɗum ɗo redma jaw hay sa waɗi ɗum ɗo redma jaw ma andu min ko vaga fo ana wona haydara ha keɓaɗo hunt yo mo fadma bo waɗi mi addi 4 walla 5 vaga bo min mbaɗma skude min dewoyma jaw min konguma an sans rupture ha hay sa bornimo iwil mi ande woy Seydi Ndiaye
Issa ala do yaltide o artani a joni yalti gir subak. Issa yaltide. Aleni assalamu Assalamu alaikum. alaikum. Wa alaikum Issa salam. yalti boy. Issa ala do. Jewat hen ko dañ. Issa ala do ya lawol ma. Issa yatti wallahi gir subak o wi bengar sana jango inshallah ko jad mission. Te kadi yilade ni wadde weeruji ne yilade galleji janne ko dañja kadi ta woni suko a liggota ko Jad mission gir subak. mission wana mission Guinée Guinée o Wa artiga de lendi. ala lewru ndu ma yubi Jafro. Inshallah. voilà Issa. So fini ko min ardo finde mo. Ha? So fini. Ha. Ko min ardo finde mo. So ma lelo ko min watindo e makko. Min jogi gede makko fofu jungam. an kabuldu Min woni bras droit makko. O cukkot al plan me cukkot ne. Ada buri bonde ardo. Hmm. Buri bonde ardo o bas do bondoneji. Ha? Bas do ha bari ruto bononeji. Gongde. Ali Dum hepti on non ni be fofu. Ah. Si so tawi ndabdo ari yana nara ko dañi ena wadi comportement mo fati ardude Issa yalti ko ne finni Ah. joni mi yido ala fof ko on keddanani dum Mino- so ari yarta ko jam O haajde. an haali an wi ko jol baleju en mbiyan nangi dingue kayidinaɓe e temwima Issa ko neddo mawɗo neddo mo ganduɗa ko Walla kanko posinaɓe ha- e walla Mauritanie kanko ha- neddo mo ganduɗa ko politicien andaɗo aɗa waɗa ni hen joni presque on bonnini koye mo Ala- wala ala- no nango demde monde onon cetti demde tan tigri ga joni Ala wawa bonde. Aussi? Ala wawa bonde. effectivement bonnini koye mon parce que Ndima Issa wawa yalti bonde. Issa yalti yehi lawol no fini te aussi o wi wonde o yiɗa tawruno ɗo e nder galle am O yatorma hono. bien sûr Mo tawruno min makko fo wona kam go. onon ɗiɗo ɓe fof Ala Issa toni kam. Vous devrez dégager. Dégage minum ne. bien sûr Ala min rebi dégage. Issa wayani noon boy Dégage. Issa wayani Issa ala ko ɓuri ɗum moƴƴude Issa wayani Issa ala ko ɓuri ɗum moƴƴude mais onon comportement mo jogiɗon o oɗo comportement kala ɗo jaaɗon on direte Ɗum de Fof ko jikku ma. c'est quoi ça dégage allez fat fat mi ka min biya aɗa bonnana totom sagam gardien totom sagam yo totom sagam gardien yo totom sagam ko so min jagar ɗum yo totom sagam so totani kam sagam o wawa yettude yo totom sagam ha pare wala ka go yo totom sagam mima woppi amen mima woppide amen yo totom sagam Issa police nodde mi joni ande bawon police omon noddam police ande bawon allo sagam atto wop ko awal ka ana cikra ya fo mi hanima ya reno omani keppam mi omani keppam hanima ya reno jatten bo wa jatte bo sono marti aɓe arkay marti e hoore arbawon arkay arbawon wono pirade arbawon bibi jaya Njaay hen wala mi raka gorko ar yalta hande wona guuram fof mi wattema ar min kam hotta jinga min jinga ka ande min jinga ko jigen mo oɗon jinga wona ɗum wonno walla mo yoyat damano tan oɗon wonno arbawon arbawon arɗo yalta kay arɗo henna arɗo hen so taw ka mi lambata ar arɗo hen yalta mo accident o mo Arɗo hen. o caɗiɗo guillanade o mono hono désordre ari aran mo joni joni hol ouais c'est ça o mono gayen ɓori ɗo drapeau o gambi hol bondu police way voilà so ngari tan naata e nder galle o mi faɗa police o police yaltinami ɓuri sirde ko noon police yaltinami